Simila mon et Big Weltare TV. Mbade abonné. On jarama. Merci de vous abonner. dari setiwi abi ha ganna fenande balere kurta ha wallahi ngol hikde sentiyati ngol bayra wat tiriya niki ko mam amadou kala ko haali fenande ha laawi way mabbe de sim wadani boyol lijjitta situation ni tan wawi wad huna seeda layday aysa yange wada wala wettan kalsa bal fu ayana tampino isna be heydde ben heydin febo lure nin wayrata kuru watta ga katarere tar neddo wi lo nyaade a si te ya do helle to fatu do Allah hadan taka yalla su على بوسبول كم نجر والله بجملة ميرني كاري صدور بوين بوي أمر النبي أني نور كاري سالكان باتو مدو جونغ نار بيد سيفتور كاي تمين مجولا نور بتاكل نيران هذا كوي دمادو واو إيبوي بود بود كاري بار كرافولي لا إيبوي نر كاري سو إيب بدي إنترناسيونال نينا غار نقبل بوب زوي هاي ترى دمباوا إيبوي غرات ay dabbel ngel deƴƴu ngel poɗiyel ngel wallahi kuskondoro ngel ɗon nawata kalis o on ɗon tigi nawata kalisal kal ko fetel deƴƴu kono mumɗani boɗɗe boyi noon ɓe gaddi guerre noon wallahi o nodde kam ko mbaw hare ɗum ko hare ɓe fof kam mi haɓa e maɓɓe mi holla mi jikku pullo o noon hanti kam mi felti wardirde mumen gandi noon mbaɗani sabu boy ɗi hoore ɓolde yahta toon o boy Oumar ɗo saaha fo yer kellel no ɓuurami ɗo suudu mum hen dar wiide Oumar walla mi hami wuula jaw fuɗɗo tawa boy ɗum haɓa mumen dara mi suudu Oumar Oi, awani kay udit yatta udit wey Oumar hoɗo keɗɗa bama ɗum ɓuuram ko an anda indema joni haɗa kam wiya Oumar min ko laay ɓen ni laay wallahi laay e ɓaɗa komi jiiɗi tan ɗo waɗa tampe netteral ari kala alhamdulillah ndu suudu ɓuura suudu wallahi on mbaɗɗon mbaɗɗa tan alhamdulillah ari kala ari kala na gafaɗa noon hewan naar suudu ma o tan noon haaju nan nimi ɗo mbeɗa jogui bowolji nan ɗo henne ko bandiɗi international bandi bowolji noon komi jiɗɗo haɓɓe mumen are joni noon bowolji guttata ko guttata ko ɗum ɗo guttat ala waɗa sigre ɗo yero o yero telle joni noon ala baba mbaraɗa attani yero telle mbimi min wona ko international gonnomi da yero kellel gonɗo on nisde mbimi ko on woni joni noon jinnoon ballami hen mi wuɗno hoore nde ha wuɗo wawa tawa bo woɗɗimi haɓay mumen ɗum woni lawol gulo hoore kam gulo hoore no wawi wonɗo wallahi ndeysan wallahi an tan jakormi noon joni dal ko woni ɗo ko sehla muftuno ɗum ɗo ko seeɗa ɓessi noon ujunaji ɗiɗi jarata taw haade joni ujunaji ɗiɗi gadda joni mi fewnanma ɗo kam ma wul ma hoore nde wulta barakallah sabu no bagaseje ɗe min jogui ni haɗa no ummi wona ɗo foof ummi ummaki ɗo foof ko Jamaïque ummi on cohlimi noon Jamaïque o très bien kañum woni ɗo ɗum woni ɓeeɗo yimoɓe kay an haɗa andi sa an ka jasal ɗum woni moƴƴomin ani mbimi ɓe annin kam mi gaɗata ɗenen koddi galle goo ɗum kam ko bon wallami hen après ma min liddi tan ujunaji ɗiɗi mi addanmi ɗeɗo bagaseje gona noon ɗi mbimi inchallahu taala ma min mi addan ujunaji ɗiɗi an ka walla men tan mi yettoyo ala probléme boy laay min mi andu si ɓari ɗo hen safrata wallahi no an ka babam an ka babam haɓɓo
ɗo e hantigo haare tan ala problème guerre tan wallah ni no jiɗɗa yaara ani ni kornirtorto wallahi ni minen nder mbusuji min mbaɗanno minen Ah, par mus pesete donc par kilo minen min pesanno ndeno cuka ko awinde isa an ba waɗa weldi vraiment wadde ɗum ɗo hat ɗum memanno mbimam la ilaha illallah Ah. ɗum ɗo henne marde mbaɗanno min ko marde ta ɗum giɗe men fof min ɓurno wa wut a haali gonga oɗo de sa wutti ɗum sa wuttindire wata wattane ɗo ɗo eyyi oɗo ko hen yaata ɗum ɗo won jumbo o dimbo sa nani mbaɗa jumbo ko ɗum ɗo won jumbo o eyyi joni noon après mbaɗani original o woni ɗo de original wona carnejo habbo cappel boy baro gel wallahi an kanda campagne baro an wawi bowiɗɗi no no hande a weltot tawi tan kamin jiɗɗa huccodirde ɗiɗo joni holno gamirte waɗa ɗi woni a dimbata warta eyyi kay ɗiɗo sa wi tat nden mbawata ɗi am min huɓɓa huɓɓu ala probléme huɓɓu mbiɗo waɗɗo ko mbaɗi ɗum waɗ wallahi an keɓa ko weeli wadde tawa wayri wadde an keɓa ko weeli ala joni on ɗon mandi kam ko tubako walla ko neɗɗo ɓalejo walla ko woni soko debbo station mbiɗa on kalta mabɓe oɗo woni galle mabɓe nanandi suko debbo on kalta ɓeɗo ɓe numtudete hono mbiɗa boyi ɗi bowiɗɗi eyyi suko debbo on kalta mabɓe oɗo woni debbo o mi jinmi humat eyyi boyo faras woni faras eyyi joni ma yaha mbiɗa joni boyi ɗi koye mbaɗma ala mi ƴatta kiɓide a ƴattaki kala kam mbaɗma wadde he boy merde mbiɗa suko debbo nani ɗon galle mabɓe suko debbo nani ɗon galle mabɓe hoƴo suko debbo o jiɗɗa jombude eyyi nani ɗon galle mabɓe an ƴatta kiɓe ala min ƴattodirani bo ɓe on ƴattodirani onon ka waɗon paani habde on paani habde mbimi tawa ɗon ƴattodirani joni sa yettima wallahi ma ƴettoɓe se boy merde seeɗo way ala ñotom ga affaire merde ala ɗo joni haɗani ko mbatten ni ɗo commencé ɗa wadde ni ille an affaire ɗum medde ɗum ɗo affaire ɗum medde affaire medde ɗum ɗo ay boy accam seeɗa mi waɗa concentré way haare wadde bisimilla joni haare nde sa mi ƴewno mbatta a joni kabine hol kongoɓe ɗo ɗo ko bommarle woni ga ustugol oɗo kañum waɗani ɗum ɗo anani de noton nda sa pari kina oɗo sa pari kina oɗo pour an ala huɓɓo waɗa eyi ala probléme nde duttoɗa toon boy aɗa wawi ka ɓaccude wadde non il faut mi namdoma sabun komi kijiɗɗoma haalande no mbaɗata mabɓe nda noton gay nda huɓɓo père nda huɓɓoɗo boy wat seeɗa girlata kam ko sibal non mi yirlanima nda huɓɓoɗo woto yirlam mbaɗa yiɗan wadde mabɓe kono woto yirlam eyi huɓɓu yawo boy am cuuduma ɗum waɗani gasde a won neɗɗo mbima hono kam waɗa suudu ma no waɗani gasa fo ɗum ɗo gasa jaa mbadde ɓe mbaddata kam waɗa suudu ma gasa ay nenam nan nder noram jawm gaay nenam nan ɗo nder sa woni aɗa wi ko so tawi mo ɗo ko police o abbinma haɗani noram gaay ƴeew a yarata ni a yarata ni jalta ɗo galle aɗa kam waɗa non waɗa kam yoole ƴeeway won neɗɗo amma ɗo kilifa noon howi kam wawi boy oɗo ganduɗa boy e weɗam laaf ka tan weɗam laafam da goppa haalata noon boy onon on martot de homo heeli koyeɗam ɗe kammomo heeli koye eyyi wujjen tan an kam boy an boy an min mbatta paralyse boy wona paralysé an ƴetti ko a wawa an ɗum ɗo a feera ɗum ƴettude gaɗa kam waɗa ɗum waɗa gonga way tan eyyi pousse nden hanko meppi an pousse nden lam joɗo tan min notom gay wona yalti noon de a yalti nder suudam a anda kam mi andama sa yalti ɗo haɗa inna min woni holɗon walla min wanma ɗum ɗo ko min e ma nettat wonani boyɗi komi barowo anani
gaside ok an ka convoi ana handa e dal esnon ƴeewata yiji 10 000 o yarti ɗum nayi 10 000 yarti ɗum ɗo ƴettuna ko ƴettuɗa ko Aïssa billah Aïssa zete barke rasul zete Aïssa zete Aïssa ɗi harde har Aïssa zete Aïssa zete non boyo wina kam zete c'est la guerre ko wonti har noon gandira noon Aïssa Allah dan wonti